timmi hitandi ko laamu leydi Sénégal dartinno golle laaɗe awoɓe caggal leydi gonɗe e nder maayo ngo tawi wonno fandare ngal pellital ko kuuɗe awoɓe leydi Sénégal fartange no ɓe jiitori koye maɓɓe e nder ngal gollal kono e biyol hewɓe maɓɓe ha joni ala ko wayli e jillumen to Wakam legal ɗo e Dakar awoɓe kolliti ha joni laaɗe janane ina jokki yiyeede e nder maayo ngo parce que ñoom liñ waxoon danañ fi jële bateau ɓe mbino wonde maɓe ittuɗo laaɗe leyɗe janane ngam min keɓano min mbaɗir golle amen kono ɗum wodani ha joni laaɗe janane ne kewi e nder maayo ngo joni ni ɗe ɓuuri hewde gueɗel tan woodi ma woni koɓe ittaɓe ɓe garti walla taw ɓe meeɗa yaade kono kam heɗe ɗo hande miɗen guuri caɗele ɗe hay goto wawa sifade hen sahaji haɗa hawra e batoji maɓɓe ɗi haɓe ɗeɓa feradema a yiyat ɗo laana rendini kake mum yaha hawra e bateau bonna kake mum foof jomum artide e juuɗe ɓole taw ko kalis kewɗo neɗɗo wonno hen ser ko benn bateau jóge fa la ñëw buub ay mbaalam yóbbu mu ñëw teere ak loxo yi neen si koo xamante ne fare bu baree bari la def loolu dara gonu ko ɓetti ngam ɓe keɓa liɗɗi ɓe kolliti heɓe mbaɗa temedde kilométre uji hen sahaji ni ko ha ɓe naata e nder maaje leydi Mauritanie te ɗum ina baccini e maɓɓe no feewi to bange keɓe maɓɓe mais nden moom min waddatana mais joni moom min waddat bo nder gueji min yahata ɗon min awete par ce que leydi ndi woni joni to woni to woddi koɓe mbi wonde ɓe ussi laaɗe leydi janane ɗo ko ɗum ko haala tan ko hande ni maayo ngo ɓuuri bonde nden min mbaɗanno ko fodde kilométre uji sappo kono ni joni aɗa yaka ha fodde kilométre uji 150 to keerol hakkude Mauritanie walla Gambie ngam mbawa hebde liɗɗi laaɗe ɗe kam kala e saaha e min kawre e majji min nden toggila min pilɓonirde majji ala foof ko wayli hen ko dartare tan woni ɗo e nder ngoɗo maayo noɓe pewjiri awo ngo ni yarani noon so a faadi ɗo ha yeeso tan a yiyat ɗo laaɗe ɗe kaɗani ɗo poti haade ɗo licence uji ɗi walla jamiroje awo ɗe ko e hunduko tan ɗum haaɗi kono yottaki maayo ngo wattaɓe contrôlé kankoy haydara foti min ko ɗum ɗon yiwi par ce que neɗɗo moom sa wimo haat ga andaran mo ndaka omo haada toon walla omo yaha to ɓurti toon caggal ɗe caɗele ina hen kadi awoɓe e nder maayo ngo tawi ngalda e yamirore ko ɗum saabi heɓe mbaɗa erago faade e laamu ngu nde wallataɓe e ngal gollal kay manam sen wahi wàññi nen bateau yeex yooyu loolu wax la rek loolu wax rek la ndaxte géej gi dafa gën a pire ko bokk ñun li ñu yëg ndaxte ten doon dem di nappi jee daawoo daw sax 10 kilomètres mais da ngay dem am mais léegi pour nga am mën a am te nga daw ay 150 kilomètres na frontière ngay dem di laal ji Mauritanie wala Gambie fi bateau yi moom saa yu ñu daw ñun dañuy bëkkante bateau yi di moytu noonu amul benn kii gi amélioration li ñuy wax moom ah man boog si li ma gis takkam concom rek la dañoo wax ni rek mais gars appliqué wuñu ko ndaxte bateau yi fi lañ war a yóbbu ba tey yegguñu fa maillage yi ñuy wax ba tey ñun yegguñu fa boo tëmbee fii guddi gi même pas ça bu xawoon lëndëm tuuti sax bateau yi nga si seen leen fii si côte bi licence yi moom wax la nii rek maanaam si kéem yi rek la yem mais yeggul si géej gi awo ngo ina jeeya e salndu heerindu to bange faggudu e nder leydi Sénégal sabu hundu nanna tati piccal ɗiɗi e nder temedere keɓe leydi ndi kono o fannu ina wuuri caɗele mawɗe caggal ɗeɗe limtuɗen ina hen kewendi awo ngo tuundi maayo ngo waylo weeyo ina jeeya ko ɓuri sattinde ngal gollal